sumgoji e nder leydi Sénégal suudu sarɗiji wonande ɗum fuɗɗima ɗo gila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati 1958 addi wonde hoorejo suudu sarɗiji ko maître Lamine Gueye Lamine Kouro Gueye o woni hen ha 1968 o notiti joomi ko lomtimo Clédor ɗum ɗon noon lomtiɗomo nde lomtima kañum ne jooɗi hen ha juuti eɗen gandi hankkadi ni sakkiti wonde ɗo henna ko mam Amadou Diop on sakkiti wonde hoorejo suudu sarɗiji nden noon bandiraɓe sumgoji kala ne gari heewi ardude fitinaji nde wonno ko min yiɗi ala a yiɗa min ɓurma yidde ɗum tan woni ɗon ɗum ɗon noon so yeehi ha yettima ɗon enen yahatoɓe suɓotoɓe ɓe yen ndenta koye meɗen mbasen warodirde e fiyodirde no ɗum wowno waade ni ko gonga ni hay ngolni waɗi hono noon kono ñalawma sumgoji kam hankkadi ne heddi hen ko balɗe seeɗa so yettima ɗon hoto ɗum jaran en wadde noon nde wonno ko ɗum jewtidal ko ɗum cokki jarani hen haare kamɓe waddoɓe ɓe kaɓani ɓe kaɓani nden ɗum ɗon koye yildodirde peeje goto foof funtude goɗɗon ha laamo hoto ɓe mbaddu en kaɓen sen gasni kadi kersen saabu ko enen ñaldita enen mbaldata enen ñamdata enen gurdi